Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Ko Allah e nooneeji e njaramji, nooneeji e ɓornateeriiji, nooneeji e ka hoɗetee, e ko waɗɗetee, e ko duncitortee. Si en yiltitike ɓaawo seeɗa, hay menen fewndo ko men maandotoo, naande ma ɗum ko ko neeɓi haa, haa, haa. Si en ndaari ɓen no ɓe wuurirnoo non on tumaati, embere neemaaji ko ɓe marnoo kon, ka nafakkaaji, ka njaramji, ka ɓornateeriiji, ka koɗooli, ka waɗɗeteeɗi, en taway farqun shasi'un baynal hayatayni, en taway no woɗɗondiri moƴƴi hakkunde ngurndan maɓɓe ɗan nun hanki e ngurndan ɗan wuuruɗen ɗoo hannde. Hiɗen haani jarnude Allah, yetta Allah moƴƴi e ɗii neemaaji ɗoo. En yettii mo, en jarnii mo, en torike mo yo duumin ɗi, yo waɗan en barki e majji, yo arsuku en waawugol yettugol mo e hoore ɗii neemaaji. Sabuna dullugol ngol e ƴettugol neemaaji ɗin huutora ɗi ka Allah yeddetee ɗon, ɗun no wona sabu haa Allah wayla neemaaji ɗin ɗi wonta lette. E leyɗe goo, hari fayda ko wi'etee aljanna aduna on ko ton. Ƴetti misal wano Siiri, Suuriya. Ko leydi jeyanoondi e leyɗe ɓurɗe heccuɗude, ɓurɗe jogaade kiliman moƴƴo, ɗe tawata Allah no moƴƴino e maɓɓe, ɓe mahi, ɓe aawi, ɓe remi, ɓe golli. Ɗun hannde fayda wontiino saabeere. Haray ko yo en yettu Allah foti. Emba en yetti Allah. Allah, men torike ma, men jeejii ma. Duumina men ɗii neemaaji. Arsika men kadi anndutugol wonde ko an waɗi ɗi. Arsika men huutorgol ɗi ka yiɗuɗaa yarliɗaa ɗon. Hiɗen seedoo Allah ko kanko tun haani rewde. Seedoɗen wonde Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ko Allah neli mo, neliri mo goonga, neliri mo giggol e hoolaare. O jonni mo ngal nelal, ngal nelal ko woni e muɗum ko peewal, ko kisal, ko daɗal wonande jaɓuɗo. Hiɗen seedo wonde Nulaaɗo yottinno. O laɓɓinani en pos, o laaɓani en enen mofte makko ɗen. Ko waɗi himo yiɗi en male. Himo yiɗi en heɓu moƴƴereeji ɗin aduna e laahara. Wallaahi, Nelaaɗo no yiɗi en ɓuri ko yumma men e ben men yiɗi en kon. Himo yurmini en ɓuri ko yumma men e ben men yurmini en kon. Ko ɗun waɗi, o accaali hay nokku ka moƴƴere heɓorta si wonaa o tindinii en, o wakkilii en, o rerɗinii en wonde yen ɗaɓɓu moƴƴere nden. Kala kadi ka bone iwranta en, o haɗii en, o hajindike en, o rentinii en. Fii wota en yanu e o albalaawu. Yo Allah juulu e o Nelaaɗo meɗen, juula e sahaaba ɓen, juula e kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan. Allah taw hara ko kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Haray ko saɗi meɗen ko tooli e ndu suudu Allah ɗo, nde juulirde ɗo, Masjid Ba Wazir Kobaya ɗo, o jemma 27. En torike Allah, en jeejii mo, yo Allah hawrindinnu en e o jemma ɗaɓɓaaɗo wi'eteeɗo Laylatul Qadri, jemma koddoruyee. Mo tawata kala moƴƴere nde waɗɗaa e on jemma ɗon, nden moƴƴere ɗon no ɓuri si a waɗii sifa nden moƴƴere ɗon e nder lebbi 1000, tawata Laylatul Qadri alaa e muɗum. Kala dewal ngal waɗɗaa e on jemma ɗon Allah jaɓi, no ɓuri si a waɗii sifa ngal dewal ɗon duuɓi 84 e lebbi. Allah hawrindin en on jemma. Haray, taban ko ɗaɓɓuɗo heɓata ma faɗa. Mo ɗaɓɓaali kan, kara on heɓirta. Haray ko yen wakkilo, ɗaɓɓiten o jemma. Yen wakkilo, annden ka diina meɗen, ko honno Nelaaɗo rewirno Allah. Ɗon anndi, ka lislaamu ɗo, wonaa waɗugol ngol tun, ko anndugol ko honno waɗirtee. Waɗugol ngol, buy no wakkiloo, buy haray no wakkili waɗugol. Kono tawsi hara kono haana waɗireede non. Ɗum no fota e tefeede. Ɓay Allahu subhanahu wa ta'ala, so a yii o immini Nelaaɗo haa e meɗen, o cippini Alqur'aana e makko, o jonni mo kadi ko fotata wa Alqur'aana. Ɗum ko maakuuji makko ɗin, kanko Nelaaɗo, fii firugol Alqur'aana fense fensenno ko Alqur'aana sappani e wi'en waɗu kon, détaillana en ɗum ɗon fow. Nelaaɗo wona duuɓi 23 no jannginde, no hollude, no ekkutude, no eltude. Ɗum ko honɗum firi? Ko wonde Allah subhanahu wa ta'ala ko o faalira en kon, ko bee waɗiren no o faalira non. Ko ɗo non metti fii. No jeyaa e ko mettani fii ɓiɗɗo Aadama on, si wonaa Allah faabi mo, wi'ugol accu, e wi'ugol naani waɗirtee. Amma waɗu, ɗum heewaa waddugol. Si karamokoojo jooni inni en ɗo, awa, janngo, en fow ko yen wi'u ɗo, "Astaghfirullah," laabi guluuji 50. Si en wi'i ɗum, Allah yaafoto en bakkaatuuji men ɗin, en malete. Wallahi, en waɗay hara ɗen weltii. Si suumayee maayi, innaama jooni, e misal, liggon inna jooni, haray fow ko yo hooru tenen wo, talaata wo, alarba wo. Si ɗum waɗaama, haray baraaji no woodi, ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. En fof en waɗay, haray yimɓe no weltii. Naa ɗo ɓuri sattude. Kono si yehi haa inni, hey, no wonɗon e waɗirde nii wonaa nii, yiltee wattiron nii. Hee, ko ɗo golle ɗen woni. Ɗo noon seytaane ñoroto inna, an, ko ko wonnuɗaa e waɗde, tawɗaa mawɓe ma no waɗa, soriraaɓe ma no waɗa, o ara inna ma ɗum moƴƴaa, anndi ko yawre nii. Seytaane wutta ɗon inna, hee, awa min hay si naani min tertola nani. Ko ɗo, on anndi ko ɗo seytaane piltunoo baaba men Aadama ka accu, ko ɗon o ɗayniri mo. Ka waɗu o tawi o maraa feere. Tawi Aadama no ñori, no wakkili, kala ko wi'aa yo waɗu o waɗay. O ardani mo ka accu. Ko ɗum waɗi gantarru makko ndu o piricani en ɗon ndun, ko seeɗaaɓe nii ɓe Allah yurma, muuyani malal, ko ɓen tun daɗata ɗon. Ka accee, accu, ta waɗir nii, maa ta waɗ ɗum ɗo. Haray, ko honɗum mi faala en wiide? Ɗee dewe men ɗe wonɗen e waɗde, ɗe heɓii valeur woo si tawii ɗe validaama. Ɗe validaama woo si tawii ɗe wa'ii wano Nelaaɗo waɗirnoo non. Kala dewal, woni ko juulugol ngol, woni ko hoorugol ngol, woni ko hajjugol ngol, woni ko ittugol zakka ngol, woni ko janngugol ngol, woni ko sadakaaji ɗin, woni ko du'aaji, woni ko jantagol innde Allah, si wa'aali no Nelaaɗo waɗirnoo non, Allah faalaaka. Wallahi, si yiɗi yo ɗuuɗu. Ko ɗum wasi Allah subhanahu wa ta'ala o wi en, Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathira. Allah wi, laatanike on, onon mofte Nelaaɗo, laatanike on ka Nelaaɗo, ka golle makko, ka dewal makko, laatanike on ɗon ñentinirgal moƴƴal. Ko ɗon woni exemplaire on, ko ɗon woni ka eɓɓetee ɗon. Kono ko tanƴiniiɗo non ñande darngal daroyto yeeso Allah, e hetta njoddi golle mum ɗen. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa alihi wa sallam no humpiti en wonde no woodi yanngotooɓe haa waɗa dewe ɗuuɗuɗe. Kono tawa no ɓe waɗiri non no luutondiri e no Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam waɗirnoo non e nokkeeli goo. Si ɓe aroyi yawmal qiyama, tawa njoddi alaa. O maaki hadis selluɗo, o wi, "Ko min attoyto on hewtugol ka weendu Kawsara. Mi habbo on." Ɗen anndi yawmal qiyama, nguleendi no woodi. Hara naa ko wiyeten ɗo nguleendi no woodi ɗo, si kuuran taƴii ɗo jooni seeɗa, lakkere yimɓe ɓen. Ɗo, température on ko ɗuuɗi o, ko ɗuuɗi ɓurta ɗo 50 degré. Yahay yawmal qiyama, température on hewtoya ɓuri 10 000 degré. Ko waɗi ngeenaange ɗo, ke tawata ka hottagol science on hiɓe hotti wonde ko 150 millions kilomètres hakkunde men e magge. No nge woliri ɗo ni, aray tawa hakkunde yimɓe ɓen e magge hewta ɗo e kooya. Si ɗon wuloyi, wuloyi, Allah no okkori Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam, teddiniri mo. Nulaaɓe ɓen ka luttuɓe no mari goy weendu, kono ko weendu Nelaaɗo ndun ɓuri ɗi fow. Mo yaroyi ɗon, yo Allah yarnu en. O ɗonɗataake hannde kadi. O yarire hannde kadi fii faale, kono na hannde makko ɗonka. Nelaaɗo maaki, woɓɓe goo aroyay e mofte makko ɗen, tawa hiɓe jogii maande, ɓe jogii identité, wonde ko e mofte Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe jeyaa. Waɗi Nelaaɗo ko anndiroyta mofte mum ɗen hakkunde moftaali ɗin, ko batte salligi on, kala ka ndiyan salligi ɗan hewtano ɗon, tere ko salligeteno lootee kon, tawi ɗum kañum no rawni peŋ, no serte ɓanndu luttundu ndun. Ghurru muhajjalun. Ɓe aroya, malaykaaɓe ɓen haray no sakki, no waɗi barrage hakkunde yimɓe ɓen ka iwata ton e ka weendu, fii wota no wo wubbo ara ka weendu. Woɓɓe goo ara malaykaaɓe ɓen focca ɓe raɗoo ɓe. Nelaaɗo yeƴƴitoo, inna, "E, accee ɓee ɗoo ko yimɓe an nii. Ko e mofte an ɗen ɓe jeyaa. Ndaaree ɓe moƴƴi." O reena ɓe, o reena batte salligiiji ɗin, o reena batte sujudeeje ɗen, o reena ɓe ko yimɓe an nii. Malaika ɓe inna, "Meɗen reeni. Ɓe ko yimɓe ma ɓen nii. Kono a anndaa an kadi no woodi ko men anndi menen kadi ko a anndaa. La tadri madha ahdathu ba'daka, fa innahum qad ghayyaru wa baddalu. Fa yaqulu rasulu, rasulu rahmati, suhqan, suhqan, suhqan." Ɓe inna, "Hey, Muhammad, ɓe ko e mofte ma jeyaa, kono ɓe ɓaawo maaɗa, ɓe wayluno diina kan, wonaa no rewirnoɗaa Alla non e piiji goo ɓe waɗirno kamɓe. Ɓe wayluno, ɓe change. Ɓe sinci piiji ɗi a anndaano. Ɓe rewiri ɗum Alla. Ɓe waɗi bid'aaji." Ɗaɗa maaka, awa yo ɓe woɗɗo, awa yo ɓe woɗɗo, awa raɗee ɓe, raɗee ɓe, raɗee ɓe. Ɓe raɗee fes. Ɓe yahataa ka weendu. Ɓe yarataa fes. Fii honɗum? Ɓe sincuno ka diina noone e dewe ko Nelaaɗo waɗaano. Ɗo wattanen fondo. Woni ko jantagol innde Alla, woni ko du'aa. Si on tigi waylii no Nelaaɗo waɗirnoo, no waɗi adaduuji. Nelaaɗo waɗaano adadu inni ko bee laabi 233. An a wii ko bee ɗum. Maanaa muuɗum ko ɗum firi wonde an hiɗa anndi no Alla rewirtee ɓuri Nelaaɗo. Ka hawma. E Ko pellet ko ɗum firi. Si a waɗi noone dewal ngal Nelaaɗo waɗaano, ko gootal e piiji ɗiɗi. Ahlahuma murru. Ɗin ɗo ɗiɗi ko sikkuɗaa no weli o, ko ɗum ɓuri haaɗude. Ko imma an a anndi dewal ngal Nelaaɗo anndaano, a ɓuri Nelaaɗo. Maa ɗum Nelaaɗo no anndunoo ɗum ɗon ko dewal, kono o wowlanaali mofte ɗen. O suuɗu, o fanki buɗe. Himo anndi ɗum ɗon no moƴƴi, kono o wowlaali. O waɗaali, o wowlaali. Ɗin ɗo ɗiɗi no moƴƴa. Haray ko yen wattan fondo moƴƴi, ndarten noone dewe ɗe ko wonɗen e waɗde kon. Taw si ko ni Nelaaɗo waɗirnoo. Tefen ɗum moƴƴi dey. Tefen ɗum moƴƴi dey. Ay ɗo jooni hara ko lanɗo on inni, awa, yo en naɓu huunde kaari. Wi'en jooni, o inna ɗo mo ɓe yo naɓu maaro. Sifa maaro kaari ho. Tawa hara ko kilooji hasaaba kaari. Na yo feƴƴu ɗon, na yo manku ɗon. Ko noone kaarijo dey, si a naɓii ko ɗaɓɓaa kon, a heɓay teeren lambanji ɗo. Teeren mo 25 sur 20. Masala, daranaɗaa suudu, jonneɗaa 4 milliards franc Guinée. Si a additay no woopiti ko fanɗi o, ko fanɗi, ko siirete duuɓi 20. Ko honɗum tanƴinɗen sa fokkitii naɓugol ɗum? Taw si a ƴettay tun maaro ko ƴettuɗaa o naɓa. A peesataa haa anndaa ko jelu, ko ɗaɓɓaa kon. Ko pellet a tekete kena to ina hee ndaaranee lan ɗo. Ko ɗum ɗo woni ko ɗaɓɓaa. Ɓeyna ma hii. Na hay gooto landoto, na gooto tu landotoɗaa. A yahay landoɗaa oɗa, a yaha kadi landoɗaa oɗa, landoɗaa oɗa, tefa. Hee, a miɗo huli dey. Ene ndaara lan ɗum ɗo moƴƴi. Ko nii, ko ɗum ɗo, ko nii wayi, ko nii ɓe yamiri, ko honno yiiruɗon, ko onon ɗo anndi, ko onon humpiti. A tekete kena to moƴƴi. A mooɓataa ton ko mooɓuɗaa o inna, a, jooni ɓe ndaaroyay ton. Ko goonga ka, wa rabbil Kaaba. A etoto tefa moƴƴi. Tawa nde hiɗa yaha ɓernde ma no waali ya felliti ɗum ɗo, koko ɗaɓɓaa kon tigi, ɓeydaaki, ɗuytaaki, ko on noone ɗon kadi. Ɗoole, no gasa si ɗum waɗoyi, heɓoya woɓɓe goo innoɓe, he, Monsieur le Président, acce, o, ɓeɗo ko menen on ni, ɓe ɗumanaaki kono terteɓe. No yawmal qiyama. Ko kural bajjal. Si ngal woopoyii ton, haray on tigi perdi. Mo ƴettii ɗo dewal, naɓii ɗum yawmal qiyama, ndaaroyaama tawi, ah, wonaa ko ɗaɓɓaa kon ni. Ko honɗum tigi watta? Qila rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla innaha kalimatun huwa qailuha wa min waraihim barzakhun ila yawmi yub'athun. Si tawi dewal on tigi ngal ndaaroyaama, eɓɓaama e dewal Nelaaɗo ngal, tawi no serti, naa ni, joddi alaa. Honno o innata, "Allah muññano lan, mi yilto ka aduna, mi moƴƴintinna, mi moƴƴina ko ɗaɓɓanoo kon tigi tigi." Oye, laawike. Artata ko hannde kadi, idan tefen ɗum ɗo moƴƴi. Ndaare goɗɗo no juuli yeeso Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tawi julde makko nden no luutondiri e julde Nelaaɗo nden. O juuli haa o gayni. Nelaaɗo tawi juuli, woɓɓe wi ko alansara. Nelaaɗo juuli alansara on haa gayni, kañum e sahaabaaɓe mum ɓen tooli ka juuli ɗon, ɓe yaltaali. Goɗɗo goo aroyi tawi juulaama, kan kadi o juuli. O waɗi no o woowiri non, no o waawiri non. Tawi jaka wonaa no yamiraa non. Ɓaawo o salmini, o ari o tawi Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam no tooli kañum e sahaabaaɓe ɓen. O hiwri Nelaaɗo, o inni, "Assalamu aleykum wa rahmatullah." Nelaaɗo maaki, "Wa aleykum salam wa rahmatullah. Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Nelaaɗo maaki, "Yilto juula, a juulaali." Ay, ko pellet o juuli. Kono jaka na julde ɗaɓɓaande nden. Jaka nden ɗon no waawi so o waɗaali. Yilto juula, a juulaali. O yilti, o juuli kadi fahin. O arti, o hiwri Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo maaki, Nelaaɗo hiwriti mo inni, "Yilto juula, a juulaali." Laabi tati. Julɓe Allah. Si tawino on lutti juulirde non nun, har na fewn Nelaaɗo. Haa o tawoyi Allah, anndi jaka o juulaali. Sikkuɗen enen hannde e mofte Nelaaɗo ɗen, alaa wonɗo e bonnude julde sifa no on bonnirnoo non. Wallahi no woodi. Honno watten? Wattanen fondo moƴƴi. Etoɗen dewe men ɗen. Ɓay tun ko Nelaaɗo wannoo kon ɗun no laɓɓinaa pos, no winndaa, no woodi. Ndarten ɗun, jogitoɗen ɗun. Diina wonaa tawi tawi on tun dey. Wallahi, diina wonaa tawi tawi. Diina ko ko Nelaaɗo wannoo kon tun, ko ɗun woni diina. Ko Nelaaɗo e sahaabaaɓe ɓen wannoo e mun kon. Wannoo kon, ko ɗun non tun woni diina. Ko ɗun woni original on. Ko lutti kon fof, ko pakoti, ko pirate. Allah dandu en pirate ka diina. Sabu no hay lekkeele ɗen ko pirata kon, no nandi goy, kono nafataa. Faux on e tigi tigi on no nandi. So a yi 100 dollar wol faux wol, si na annduɗo haa o wi a yiltindira haa inna ɗum ɗo ɗo en laala e muɗum no moƴƴi. Ka diina kadi ko non, torki Allah, Allah hawndin en original on tigi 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 hara ko ɗaɓɓa kon. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.